There's a lot of anger on your continent, and we've been able to Leyɗe amen ɗen wonaa leyɗe tampuɗe, ko ɗe alɗuɗe. Ko ɗum janti Oligui Nguema mo Gabon on ka yewtere makko. Kanko fof e ɗimmooɓe makko ɓe nayo, ɓe ardinno mantugol Donald Trump. Ɓe weltanii annuye makko e ɗanningol hareeji e nder adunaaru. Wuren woɓɓe e maɓɓe yi'aali ella nde Trump okketee mbuuñaari Nobel fii ɓuttu. Hooreejo Amerik on yaaraali ɓaawo junngo, o inni njuɓɓudi huuwondire makko ɗen ko e ngeygu baki, wonaa e balle. Guwernema Donald Trump on darniino yoga e balle mum to Afrik. Ka yewtere makko, Bassirou Diomaye Faye weeɓiti eɓɓooje ɗiɗi ɗe Senegal himmiri, yaltingol pétrole e gaz, kañum e moƴƴingol misiide karalle kese to Dakar. Ka etagol no pooɗira hoolaare Donald Trump, Diomaye Faye inni leydi makko ndin no bañi darnugol fijirde golf. Umaru Ambalo e Mohamed Ghazouani kadi tentini yewtere maɓɓe nden e baŋŋe kisal. Hooreeɓe leydi ɓen jokkan njillu maɓɓe to Washington faa e juma aroore.